bandiraɓe sehlaɓe kala kono jola yo jaam jol ina wayno ko gandal hanki e hande ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum ganda joddo gandal o mo ganduɗa oɗon gowti yebde mo jaadiɗo Pinde TV gando ko fate fannuji kewɗi joguiɗo wune ko fate ngaagu ko wete ko noobo ñimlude neɗɗo e nder galle ha wawa deeje ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina kewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal ngam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 ceerno mo ganduɗa ko gandu nunɗuɗo Cheikh Tidiane Al Maktoum mo mbiɗen joni gande jodɗo gandal fannuji kewɗi ɗi liggoto ɗi ganduɗa ina jogui hen wune ina nundi kadi ina yarliti ina yaada e bandiraɓe he ɗum noon mbiɗen kala jiɗɗo ko kalɗen joni ko yo yaw nodda 77 835 16 16 so tawi on naati on nimsata gollal jongal gollal laamgal gongal payodingal gandal hanki fina tawa e gandal hande bittingal nunɗugal no nane e joni hoto leele jokkunde e mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Al Maktoum. Musa sabu mi wawno noddudema sanoɗa anda sabu amon kilifa ma amon jinnaɗo ma yankinade tagma jabde arde kankone mbiɗa yettama nde kalanmi on o nanani kam jonde noon ko min saabi ɗiɗi wadde ko rewi Allah ko jokki en ɗam sabu neɗɗo sa are leñol are fen a yii famille taƴa walla famille serta tawi ka julɗo aɗa foti haalde hen ko rewi Allah ko jokki en ɗam nenema e gurdam muɗum yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum hakkude moɗo jogui hen o tampi kono noon ma taw ko min Allah yeeɗi yomi hawridi ɗon neɗɗo andi tan ko nana waɗa hunde kono Allah nda ko Allah hoddirta ko ewa ɗum noon tagui mi noddude Moussa jaɓi arde ɗo ko huccidde ma ganda kadi ko jinnaɗo ma ganda kadi ko ɗiɗiyam ma ganda kadi ko endam ma aduna ala foof ko gasataɗo kala ko heccitnoma yoor kala ko yewtunoma yeew kala ko welnoma ɓeddu ɗum noon gartire hakkillaji mon ɗi gandon aduna o koko gasi kalti don ko muñanta woɓɓe ɓe o sa muñanima ɗum tan on gonta ko muñanta woɓɓe ɓe ko so muñanima ɗum on gonta ɗum noon sinno ko sagam tottodiron juuɗe jafodiron jarrodiron gurdon so bandalamo keddoɗa sona kam kanko de alamo jogui so wona an
ɗum noon ɗum saabi noddago ngu kaltidon yimɓe so kaltidani wita gon wallo ɗum noon kaltide jitodiron ɗum tan wonno noddago wassalam. alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude allah e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnamen en jettine e baake kono noon kaddi jettore ma an amadou a jokki endal yo allah jokku balle ma yo allah ɓoyne jokkere endal sibu ko mbaɗɗa ko weeɓani kono noon ko an allah yiɗi mune o hande oɗo dawto ko baɗam hay mo yimo yi kam ene andi ƴiƴam o ñakkunami ƴiƴam nan fenata nene makko oɗo leliɓe saare gonga en duwontomo yo allah yuma o yaako sibu minen mi alano so wona kanko darano yitere jinna yitere noon darno moom hanke heccani nde ko nder yitere darano en an oɗo dawto ko adi fof mbiɗa wima yardoɓe yaako kadi minen kala ko jaganomi acci mi yarima mi yaatimama sigo allah e sigo endal e sigo ƴiƴam hakkude meɗen amon kam mi ala table mum amadou nden yo allah ɓoymo e jokkere endal sigo ko waɗi ko weeɗani minen mi mawnitinta ko mugo e aduna ha noddon kam mi wasa arde mbiɗa wawno wiide gaare galle kono noon ko yuppu hen e waɗede fof ko goto ɗum tagui ko ɗum aram garmi ɗo e appartement ma ngam hebde jaam hakkude meɗen te mbiɗa sikki so allah lamɗo jaaɓi inchallah ko jaam tan ɗumono min kam ala pour min haade bo kala ko waɗatano ha feewa Amadou waɗi hade mboɗo wawi wiide o wona sehi kam kono ko minen jiiɗi yumma minen jiiɗi baaba annene kaw kala ko ganduɗa mi feerima ɗum wadde mbiɗa wima ya yarlo mi jaafoɗami jaafiroɗami sabi allah e nelaɗo par ce que mo jumote ala te kala no feewiranno Amadou waɗi o wajima kam jamma o wajima kam nano e hande oɗo hakkille ko kanko rokki kamɓe te ko mbiɗa ko iwata hande an woni ɗo jinnaɗam somi yiiɗi ɗum e somi añi ɗum wadde minen ko wima ya yarno jaafoɗami te ko heddi ko e aduna mi wiyata mi wattama ko metti kono somi waɗi ɗum tawat komi juum metti kam noon no feewi hande belditen tawa nenam tawa sino ko sagam noon tawanno nenam nanɗo o tawe oɗo saaha o tawe oɗo melam ɗum woni fof daw nerma to woni fof hande fotti ɗum woni fof hande mo heeɓi belamma e nder ɗabri ma sabu ko ɗum o yiɗi baɗam ko cakki yafum kam dawto a cakki mi ƴeggani e nder kam mi aajinimama ha ila yawmidin ha mi naata gaska mi ubbe leppi leydi ko e dow ka baɗam ha yeeso a cakki dawto a cakki amadou yo allah yo allah ɓoyani jokkirenda yo allah ɓoyani jokkirenda amin amin yo allah ɓoyani jokkirenda amin amin ɓurdanani waɗo jeegoldam de ɓurdanani amin allah kono ko ɗum allah fewi yurmini ko yurmini da jaam amin nen wonto woni fof kam fotti Moussa wucci bangal mo yalti ana soxna am kami de fof ɓe ɗiɗi kan moo fi nekk min gonga c'est la gendarmerie gendarmerie amin comme yow yaa fi nekk comme yaa fi nekk ko quoi non da ngay dem ira puto kaa ñu dem rek topp ala ala kaa ñu dem non ndeyam kay nañ dem est actuellement injoignable et sa boîte vocale n'est pas active.
wallahi mayram waɗino ɗo jammaji muus jaltinani ala sa yi kay mi noddanima mi ala no téléphone min mbaɗa yaltina e galle mi ala to goɗi wasma noddude ala o téléphone ko téléphone am o piskede ko piisam waɗɗum enregistré ni mi waɗanimo mi wiyanimo o fini dal o yaltini kam galle makko e gueɗe bolle puyɗe eyi mayram si mom noddite anani mi salmini joom galle ma thank you very much an ka jontade anglais no worno aha bonam debbo goto kalan mayram si gonɗo États-Unis Amérique o woni o wi gila jaltinami galle tawmata haalnam to liggonnomi to no mbaɗani kalanmomi ko tawi mi noddano min mi alano téléphone joni a sonni kam téléphone o piis ko piisam mbimi yo wat enregistré ko an jeey wallahi ayan Bint yo Allah yoɓmo ɓerde ma sabu ka neɗɗo moƴƴo kan gila nannguɗa kam hande a woppani te yimɓe fof mbawɗa wondude o robel o criminel mbawɗo ɗum wadde galle ala mbo ɗum wondude ɗum noon mi yettima hen no fewi kala ko jiɗɗa e aduna ma yo Allah totte te so Allah jaɓi Allah totte a dañta ko musma mukko e ka moƴƴo ceerno Mody sabu nden muusino kono ko an tan suusi haalande Amadou gonga ko ñaññi ko fof ko an tan haalantamo gonga ko sehila ɗum waɗi min mi yejjittama wallahi mi metta yejjidɗema e Binta an aɗi ɗo haala Amadou aɗa andi Amadou ko sehilam hande min ceerno Mody wawa dañde ko ɓuuri Amadou sinno ko sagam kala ko guurmi ɗo e bellama e o galle taw ko sehilam gondumi ɗo wona mbaɗa yiɗi noon jewtiɗen naadiyal to mbaɗa yiya ɗum jawdi ma ndi fof machallah Allah wallima neɗɗo noon kala ko mbawɗa dañ cikkumi gorko ɓuuri ɗum walla gartiɗa e joom galle ma ɓuuri ɗum addoye Amadou o tikku tan tikkuɗa wona hay probléme goto ala e hakkude ma yo ar gondi toon e galle o min dal ɗum jinmi e ceerno Mody an woto yejjit Amadou kañum dari seerimi an aɗa andi ko rugui bonirimi nede piimomi nde piimomi nde ceerno Mody nde kawam noddimo o wi ko seeri kam he Binte armi haalama noon ka sehila men jewtidat Binte mi yiɗa haalde inene cukalel bonguel nedi nguel rugui wonma dépense jaaɗa piiɗa ɗum ƴettuɗa bagasuji ma jaaɗa an ceergal téléphone Binte holon woni seeɗa mate ko réseau kaw woni seeɗa ceerno Mody he armi haalama ɗum daraki
amadou meeɗama wiide mi seeri ah ko ceergal de ceerno Mody an ceergal bil an hade harmude laabi tati ala min eddam joofi noon min mi jooɗima ha eddam joofi eyyi hande kay kala mbiɗo ni junngo tan somi yi mi yahat de ala sa waɗi ɗum mbaɗa ko harmi de amadou law gotol wi mi seeri te koye téléphone ala seede aɗa eddam joofi edda joofi tan dewgal boni ceergal ko ceergal noon de ceergal ko edda yahata heede ceerno Mody aɗan joni binti yeddodirde de aɗan min wawi yeddodirde ma woppu tan mi adda e amadou ara jooɗoɗo aɗan debbo kam amadou wawa arde taw hankkadi ne humtaka il faut humte ala dewgal ngal ko tawi dewgal no humte binti humte taki so seerinoma laabi tati dewgal mon harm